Babu 251, ka Riyadu Salihina, darsu 1. Fadlu du'a, ko ɓural du'a, bi zaharil ghaibi, ka ɓaawo ko wirni, ka ɓaawo ɓernde. La, ɓaawo ka wirni. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, walladina, ɓen, jaa'u, arɓe, min ba'dihim, ɓaawo ɓen, yaquluna, ɓen kadi inni, bi maana du'anagol goɗɗo e ɓaawo makko legoy, ko ɗum ko faanda. Ɓaawo ka wirni, na piiji ɗi Allah wirni ɗi, na ɗin faanda, ko du'anteeɗo wirni ɗo. Wo ɓe aray ɓe ɓawti ɓen, ɓawti ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, ɓaawo ɓe maayi ɓen, aroyay ɓe ɓawti ɗon, ɓe du'anooɓe e ɓaawo maɓɓe, na rabbana, joom amen, ighfir lana, yaafo men, wa li ikhwanina alladhina, e ɓen musiɓɓe amen, sabaquna, aditiiɓe men. Anndi ɓen ɗon du'anaama bi zaharil ghaibi, bil iman. Wa qala ta'ala, wastaghfir, yaafo, insinano, li dhanbika, bakkatuuji ma ɗi, wa lil mu'minina wal mu'minat, e gomɗinɓe worɓe e rewɓe. Anndi ɓen ɗon kadi du'anaama bi zaharil ghaibi. Wa qala ta'ala ikhbaran, ka humputugol an Ibrahim, rabbana ighfir li, yaafo lan, wa li walidayya, e yumma e ben, ay, wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu, annahu, no kanko, sami'a, o nani, Rasulallah, Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, ma min abdin, alaa e jiyaaɗo, muslimin, julɗo, yad'u, mo no du'ano, li akhihi, musiɗɗo makko, bi zaharil ghaibi, ɓaawo ka wirni, hara musiɗɗo makko on alaa ɗon legoy. Illa qala al malaku, so wonaa malaa'ikaajo wonɗo ɗon on kadi du'itanto on tigi, o inna, walaka bi mithlin, an kadi yo Allah okkure sifa ko toraniɗaa oya kon, maa yo Allah dande sifa ko mawlaniɗaa oya kon. Ko jiɓaa si jaaboto ko du'a ko du'aniɗaa musiɗɗo maaɗa on kon e ɓaawo makko. Amma ko malaa'ikaajo on du'itani ma kon, ɗum ɗon waɗaaka e ɗiɗi. Ayi, rawahu Muslim. Kono enen hiɗen wuddi hay du'anagol goɗɗo. Haray hiɗen añani mo, haray ko du'a. E haray ko nguddan, haray ko ɓorto piira. Woɓɓe hay sa okkori ɓe, ɓe jaɓata wiide albarka, yo Allah ɓeydu kadi ɗum. Fii kulol tun wota ɓe du'ano ma. Wa anhu, ƴettaama e makko, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatake, yaqulu, mo maakayno, da'watul mar'il muslim, du'a neɗɗo julɗo, li akhihi, wonande musiɗɗo makko on, bi zaharil ghaibi, ɓaawo ka wirni, o alaa ɗo, mustajabatun, ko jaabotoo ɗum. Mi Abdullahi Kala, si mi jooɗike ɗo, surtout ɓaawo ka mi gayni ɗi tafsirji ɗo, mi toranike ɗo goɗɗo du'a e ɓaawo makko ka o alaa ɗo, min tun Allah tun ɗo, deftere nden tun, mi gayni ɗon, towni juɗɗen, Allah okkor kaari ɗum ɗo, Allah dandu kaari ɗum ɗo. Wallahi, wata on waɗi ɗiɗi ɗum ko jaabotoo ɗum. E hoore non kadi, min kadi malaa'ika ɓen toranoo lan sifa mum. Ko fii honɗum non haray wuddindiranten du'a? Ko fii honɗum kadi ronketen torondirde du'a? Wonen torondirooɓe du'a, wonen kadi okkindirooɓe du'a, musiɓɓe julɓe. Hein? Rawahu Muslim. E mustajabatun, ɗum ko jaabotoo ɗum, inda ra'sihi, nokku hara hino ka hoore makko, kanko torii ɗon, malakun, malaa'ikaajo, muwakkalun, halfinaaɗo, kullama da'a, tuma kala o torani, li akhihi, musiɗɗo makko, bi khairin, ko moƴƴi, qala al malaku, on malaa'ikaajo, al muwakkal, halfinaaɗo, bihi, ɗum ɗon, on o wi'ay, amin, yo Allah jaabin ko du'aniɗaa mo kon, walaka bi mithlin, an kadi, yo Allah okkure sifa mum. Rawahu Muslim. Wallahu a'la wa a'lam.